assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine Gannde Kese, on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalo noon dennagal wonde mon gonirɗon foof. Yo en calmini dental meɗen dental wittu DIINEMA tati e dental meɗen dental aynaɓe leñol e gardugol ba Adama Dowrel e walidiɓe muɗum Thierno Abdoulaziz Ndiem Alhaji Moussa Yero Moussa Dia e dendagal wonɓe toon ɓe foof hay goto en goppani. Yo en calmini dendagal wonɓe dendagal dente men o saabu gomo miijoji. En calmini Thierno Mamadou Ibrahima Diallo noddirteɗo neɗɗo ko bandum e fedde men fedde pellital e gardugol Amadou Baraba e dendagal dente meɗen fof hay goto en goppani. En calmini dental Jama Alwali Bour Cakalle, en calmini dental meɗen fulɓe fof gotum MP3 Pulago gardugol Hadi Habibou Tall e en calmini dendagal wittu DIINEMA ɗiɗi e dental men ƴogirde kabaruji e gardugol Hodere Pinal Ba. Onon fof calmini on beltanama. En calmini fedde ɓamtare Seyyen Wuro Molo e Seyyen Gabaɓe e Gourdiouma e Dar Salam wajjo Boso e wajjo Bokke. Onon fof calminama on beltanama e tigui rigui hande yewtere meɗen e yahata ko e hitande hesere ndeɗo woni hitande ahlul kitabi en fewjande gam woni hoore hitande aduna e wonno ɗinɗo lebbi yimɓe liggorto e leyɗele men liƴƴi foof e aduna foof ko ɗo ndeɗo hitande liggorto kadi ko ndeɗo woni neɗɗo fof yoɓate lewru muɗum e neɗɗo fof kadi ko hen hollate wonde hitande nde darima e ko suka ɗum dokkate kadoji dokke e ko wallate hen walle hen e lewru sappo e tata ɓuuro ndu kadi won hen yoɓateɓe hen sappo e tata ɓiru lewru ndu ɗon fewjani tan gam weltinde liggotoɓe e lewru sappo e tata ɓiru no woodi woni sappo e ɗiɗi o ko ɗum woni lebbi tan hitande nde kono noon so yiya oɗo feeto fandima leyɗele kewɗen dokka e yimɓe muɗumen lewru sappo e tata ɓuuro. Yo ɗum ɗon kalis tan rokkate e jomum waɗe okke balle ganduɗa wawa wadde feeto walla yaade vacance saabu aduna ko fof e vacance woni. Yo e mbiɗen hoto ɗum ɗo ummi woni ngoɗo feeto ko gandanɗa hoorema e ngo waɗi bouleversé e ngo tacci miijoji julɓe e ɗum haawi ɗumen sanne no feewi e donki andude holno jarata hen ha wonti hankkantine to goto fof iwri tan e ñayira ɗon e guesa ba ala galle. Yo woni feetoji ahlul kitabe en ɗi e ɗiɗo feetoji puɗɗi ko duuɓi temedde nayyi caggal jibinede annabi Isa e ko pape goto gandanɗa hoorema e pape ko 4e siècle ko on ɗon fewji ngoɗo feeto wadde ɗum e dow inde chrétien caggal ɓiɗo papuji e gandanɗa hoorema romeji ne mbaɗano persécuté ne mbaɗano wargoji bonɗi naate nder diine he ɓe ƴeewi feetoji mabɓe kamɓe payen ɓe yimɓe ɓe galano diineji ko mbaɗanno feetoji e toɓe gullanno eɓe jima eɓe jara sangara eɓe ndewa nanguiji e gueɗe goɗɗe kulle goɗɗe e diggali ene toɓoji en ko ɗum ɗon ɓe ƴetti ɓe mbatte diine ahlul kitabe en ɓe ndoɓe gaare diine he nde kamɓe ɓeɗo romeji e ndeɓe gaare diine chrétien ji nde ni woni ɓe pewji kala ko wonno e dendagal e aadaji mabɓe ɓe mbawa woppude alay saago ɓe mbatta ɗum kadi ɓe coɗa ɗum e nder diine ahlul kitabe en ɗe e woni 24 décembre eɗen gandi fuɗɗima duuɓi ujunnaji ko adi jibinede Isa kono noon ɓe mbatti ɗum wadde en Père Noël ene ko nandi hen e wo 31 one ko feetoji batteteɗi hen ɗi ɗum ɗon fof ko feetoji ummoriɗe e payen woni yimɓe ɓe ngala diineji gonno e naati hen noon alay saago gaddoro ko mumen ko e tawno hunde nde e yo enen julɓe noon e eɗen jogui hen caɗele sanne no fewi enen eɗen jogui feetoji meɗen ɗi poɗɗen fedde kono won hen ken haɗaɓe mbiɗen wodani meeɗa wodde won hen kadi e gandanɗa hoorema ko feetoji so ari ko julde e janggude e duwade e ñagade Allah woni ɗon e kono yimɓe kewani ɗum mawninirde wonde hono ni no ahlul kitabe mawnirta e feetoji mumen so en jii hande feetoji ahlul kitabe en ɗi mawni hande mawnugol ko ɗon tan wawi hadde e kamɓe ɓe udditi damal e dendagal e kala neɗɗo garɗon wawi jeeyede hen won noon kadi e sa janggui a janggini e adama e pinal maɗa sa addi laamuji meɗen ballatama e diine l'islam o e addi aadaji maɗa e hen e ko ganduɗa e diine l'islam ko sa ari a addi ɗum ɗon leyɗele meɗen ballata meɗen no ɗum yaari yeeso ɓe mbiyatma ko ɗum ɗo moƴƴani walla ɓe mbasa nanggu ɗum o sérieux walla sernaɓe mbaɗa pressé mbiya ɗum ɗo moƴƴani ɗum ɗo ne harmi ɗum ɗo dagaki e ha yimɓe foof kuuli goppi e ni woni kaɗɗen tan ke julde korka e julde taske e eɗen jogui feetoji ko wayno harane eɗen jogui feetoji ko wayno e gandanɗa hoorema jibinede nelaɗo e ɗum ɗon foof e ni wiya wonde ɗum feetetake e jibinede nelaɗo mawninano hoore muɗum yo e wiyama wonde ɗum ɗon moƴƴani kono waɗoɓe toujours on waɗoɓe yo ɓen kadi ne jogui hen daliluji muɗumen gaddata e kadi wiyoɓe kadi wonde nelaɗo waɗano ɓe kadi jogui daliluji mumen gaddata ko wawi hen wonde foof e ko ni woni ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi poɗodirta ɗo surtout julɓe peccima déjà yo e ni woni harano o kadi won waɗoɓe hen kadi feetoji muɗumen kadi feetoji ɗi kadi ne pecca yimɓe ne pecci hen sanne no fewi wulloɓe ne gamana ina jahana ina mbaɗiya guewo cowtiye to caggal no canso comci en ɓen ɗon mbiya wonde ko weltare wonde ñande imam Hussein waratede woni bani Umayya en nde ɓe mbari imam Hussein nde woni oɗo Yezidi ɓi Muawiya
paaminoɗo nden nde kono muɗum wari oɗo imam Hussein woni tamniraɗo sallallahu alaihi wasallam e weltare feetoji ɗi mbaɗanno ɗi ɗum bani uma en mbaɗanno gandanɗa hoore ma ni woni ha yetti enen eɗen mbaɗa ɗin ɗon feetoji woni harano e bani Hasim en e woɗɓe ɓe ni woni sunna kamen yamirtu men ko so tawi ko harano ari neɗɗo no foti horde ko horde nde woni ko hawre sariya ko firti ko julɓe kadi peccima ɗon kadi feetoji ɗin ɗon mbawatake waɗede e firti ko ala tawtuɗo en hen wona enen en mbawa ɗum wadde welnere e woni sen mbaɗi welnere wi en beltima imam Hussein warama e so tawi en koori kadi yimɓe ndecca kadi ni woni kadi woɓɓe ngara mbawa arde tawtude en kadi neɗɗo garowo nadde diine kadi ni woni so wiyama ar horde hunde wawa ɗum waɗi yimɓe foof ɓe mbaɗi concentré koye feetoji ahlul kitabe en ɗi eyi neɗɗo fof kadi ne yiya hen hoore muɗum kala gonɗo e ngoɗo aduna hande ina yiya hoore muɗum gandanɗa hoore ma ɗiɗo feetoji ahlul kitabe en to banggue noon économie aduna woni holi ɗum ɗon en jii leyɗele meɗen so tawi ngoɗo feeto fandima so banggue tourisme en ummoto leyɗele kewɗe gara e leyɗele meɗen enen yimɓe meɗen jahata leyɗele mabɓe marché ji ɓeydo ko jeeyanɗa fof mbatta ɗum yeeyde laabi 4 walla laabi 5 ayi firti ka yihen hoore ma déjà ɗo heppa ko ɗum ara sinno sago ma tan ñande fof ɗum woota tawi ka julɗo ne ka julɗo kono sinno sago ma ñande fof wona 31 saabu 31 o so fandima e nder lewru he yimɓe o yeeɓe comci men ɓe dublata yeeɓe mesuji ɓe dublata yeeyoɓe gandanɗa hoore ma ko ñamate fof dublat e triplat e hewata ha ɓurta e ni woni ɓe yimɓe fof no belto hen e ina goni nder hen ɓe commerce aji ɗi jaaha caggal leyɗele partout gaddoya marchandise gadda ha heewa laabi 3 ko jeeyanno e nder hitande mi yeeya ɗum e nder lewru woturu e firti ko neɗɗo fof no yiya hen hoore muɗum woni ɗiɗo feetoji ahlul kitabe en ɗi yo donc enen noon eɗen mbiya hoten mbaɗ hoten peeɗɗi kono noon hankkantine e yimɓe en wayi ko ala ko mbawi hen yimɓe donki muñde wasde feetdeɗi ha mbatti kañumen koye muɗumen ñallata ko neldodirde message uji e waddodirde juulembo wuuri e hitande hesere hitande moƴƴere yo ɗum ala ko mbawɗen hen ko aduna ngo addiri noon donc ko ɗum hitande e neɗɗo weeli ɗum metti ɗum konde hitande hesere dendagal neɗɗo oɗo kaɗɗo ɗum on andu kay mayre liggoto kay mayre yoɓate kadi gandanɗa hoore ma kay mayre fofti ñande keɓɗa galle maɗa foftinde a ligguyaki nde an mbiyo ɗum moƴƴani o andu wonde ñande hen foftinma ko hitande ko hesere ñande hen ko jour férié e aduna ngo liggaki ñande hen ayi an hoore ma a liggaki kono a wawa dawde mbiya ha mbiya aɗa ligguyo wonde an a wondaka hitande hesere wonno ko laamuji ɗi mbaɗata ko mbaɗi koko noon laamuji men fof mbaɗi ganda ko leyɗele layik laamuji men fof mbaɗi ko ndeɗo hitande ko nde hitande hesere e oɗo ñalawma ko ñalawma férié ñalawma kadi mo dawani fof ɗa fofti hay sinno wona hitande hesere nde kala mba poftiɗa galle maɗa andu poftoriɗa galle maɗa ke ñalawma férié o calendrier gandanɗa hoore ma ɓeɗo tubakoɓe mbaɗi yo donc firti ko ɓe pooli en to banggue dendagal aadaji e pine e jahodiral jillodiral aduna e jangde e technologie eɓe pooli en enen hooli hen part de responsabilité meɗen e part de responsabilité meɗen sen kaali ne wawi wooda yimɓe heeɓe jiiri ɗum kono ko noon chronique kañum sa waɗa ɗum wiyete chronique du jour sa waɗa chronique ƴewata koko woodi ko kaala so neɗɗo saliman taw andi ko hen wuuri tawi ko neɗɗo yedda hunde taw ne waɗɗe muɗum walla yedda hunde taw so yeddiri ko yeddirma hunde nde ko hunde nde kalɗa nde ko ɗum o yeddirma kadi way ko kutorguel mo yeddirma e woni ɗum ɗon julɓe poolama hen ko enen feetoji meɗen en jaɓani ɗumen mawninde en jaɓani ɗumen wadde hono noon mbaɗata ni e marché ji men belnen e ɓe gara ɓe tawta en hen kamɓene ɓe jiiya aada men o e pinal e diine l'islam o ɓe beele ɗum ɓe gonda e meɗen e ɗum ɗon ni woni gandanɗa hoore ma e pooɗen ɓe garta hen ni ɓe natta e diine meɗen kono noon en jaɓani ɗum ɗon ko waɗa fof mbiyeten kono harmi ko haala fof mbiyeten moƴƴani e donc eɗen jaaha eɗen belsido eɗen goppa ha e kamɓe tubakoɓe kamɓe e ahlul kitabe en ɓe ƴetti e ɓe mbaɗi e koye mabɓe mbaadi mabɓe eɗen garti en ndewi caggal mabɓe eɗen jelo yo donc firti ko kaɗɗen yimɓe men ɓe wadde ko kiɓɗen ɗumen ko ken jooɗaki mbaɗɗen batuji ƴewɗen hono mbatten amélioré e gurnameje meɗen e tawa en gofani jomiraɗo o en jaɓani hay wadde ɗum ɗon mbiyeten hunde fof moƴƴani ha yimɓe fof jaaha goppa en ɗon so ɓooyi e enen wiɓe moƴƴani ɓe keddoɗen ɗon e sukaɓe men ɓesguji meɗen jaaha ndewoya e ɗum ɗon yo way kono kaɗa musique waɗede wuuro ma walla soirée walla hirde ganduɗa wambaɓe e waɗi e wuuro wongo ma yi yimɓe wuuro ma ngo jaaha tawya ɓen ɗon ɓe jewtoya toon so ɓooyi ɓe peraɓe eggaɓe koɗoya toon so ɓooyi gandanɗa hoore nattayɗam ɗon gurdam so ɓooyi kamɓe fof ɓe jeeye gandanɗa hoore ma e on ɗon aada e ngal ɗon pinal yo donc mbiyeten tan ko ɗiɗo feetoji oɗo 31 décembre baɗateɗo aduna ngo neɗɗo fof ne yiihen hoore muɗum hay neɗɗo on ɗon mbiyo watta ɗum o yiihen hoore muɗum saabu ñande hen mbono fofti walla mbono yoɓa lewru sappo e tati ɓiiru walla gandanɗa hoore ma sukaɓe makko heeɓi kadoji walla ñande hen o changi barme makko walla gandanɗa hoore ma huuli guila sukaɓe makko jaade waɗoyde feeta 31 to woɓɓe ɓe e ni woni mbaɗa canza bottari ƴeewa gandanɗa hoore ma kono weela galle o mbaɗana ɗum e ɗum ɗon ay firti ko déjà an gonɗa e fedde e ñande hen sukaɓe ɓe mbaɗa belto e ɓorno canza comci muɗumen kañumen gona e fedde ay joni mbiyata an mbaɗirɗa ɗum ɗo pour hotoɓe yaade to kono noon e nder darki aduna anda tan wonde ke o ñalawma hande an ka jiiɗo hen hoore maɗa waɗa hen gollal maɗa yo donc firti ko jiɗɗen witt tan ko yimɓe yo tinno e diineji ɗi e diine meɗen diine l'islam jotɗen jewtiden mbaɗen batuji en foti wonde ko mbaɗen sen kadi yimɓe meɗen yaade banggueji goɗɗi tan yo taw wonko nanguinɗen ɗumen sen nanguinani ɗumen ko gandanɗa hoore ma ina jeeya hen koye men ñaama neɗɗo jogui ko tuuya e neɗɗo jogui ko gandanɗa hoore ma ko intérêt ko yidde to ñamata
ñamata omo yara hawa haara fof e hayso ko gandanɗa hoorema omo haalni ɗon ko wawi wonde fof mo wawi jabde o jooɗo kono so tawi wonde ko mbaɗɗen fof tan mbiyen moƴƴani eɗen guure wadde hono ko ɓeeɗo kaɗoɗen wadde ko koɓe mbaɗata ko ɗum woni ko gonɗen wadde ko woni wadde ɗiɗo feetuji e neɗɗo fof noon hande ɓurɗo e ngoɗo aduna ina profita hen sanne no feewi ina profita hen sa woni Amérique andu hande a liggaki walla janggo a liggota ko jour férié e o tawɗa liggaki koko hatma liggade ko to liggotonɗa woni hen koko uddi walla ñande hen aɗa jogui droit wasa liggade wan noon ñande hen e ko feeto woni ɗon sa jooɗima galle ma duka aɗa wiya wonde dendagal ɗum ɗo moƴƴani to mbaɗe ni o e tawa ñande hen hay intiji téléphone noddirta ɗi ko mbiyamna taw ko hen gurɗa e ko coɗɗa gandanɗa hoorema temedere ko dokkeɗa wona temed tati gandanɗa hoorema ɗum ko a yii hen hoorema ko ɗum ɗo foof e ɗum noddirta ɗum kalirta firti ko jaddata ko hen gurɗa an woni an gonɗo Amérique gonɗo Sénégal gonɗo Mauritanie gonɗo Mali bawɗa wonde leyɗeɗe aduna ɗe foof gonɗo Europe foof andu oɗo 31 woni gandanɗa hoorema nde ɗo Hoore Hitaande yimɓe ɓe fof no guure e mayre yimɓe fof no jeeyi hen koye muɗumen e konde international e neɗɗo foof e gandanɗa hoorema e ina kadi hay soko waɗɗakima waɗ ɗum feetana e ka peɗɗo ala ko mbawɗa hen ma woni ɓesguma ma woni an a foftima ñande hen walla heeɓi hen kalis a ñaami sababude wonde lewru sappo e tati ɓiiru walla rokkama hen kaduji walla wonko mbaɗanaɗa hen ko dokkaɗa aɗa ñaami a yari ñamirɗa ɗum sa rokkama ɗum ɗon a wiyata ala min mi jaggata oɗo kalis tawde ko kalis Hoore Hitaande walla so tawi mi sodam sukabam kaduji mi jaggata ɗum a jaggat ñaama kadi mbiya moƴƴani e o donc firti ko yimɓe en poti ƴewtade no moƴƴi e ganda wonde e mbumbayuji kewɗi e ni ala ko nafata tawi ala ɓeydare kono noon yimɓe kadi yo gandu wonde neɗɗo joguiɗo tuuyo ne yiiɗi kala saaha kañumne wadde won mbumbayuji so wonno haɗirte tan wonno hiɓirte tan so reena ko yahat banggueji goɗɗi o watta yiɓode ko ɓen ɗon mbaɗata yo firti ko yo Allah dande renana en e ɓesguji men e famille ji meɗen e diine meɗen ni woni suura en e ko ɗum ñagoɗen jomiraɗo e ko aduna noon ko yeehi foof ko yahata foof no yahrata foof waɗa feere ƴeewa ko ɗum woni waɗa feere ganda ko ɗum yahata waɗa feere ƴeewa an gurdam ma so tawi ɗum ɗo wala ko ɗum bonnantoma yeeso e tawi to joɗiɗa ɗo gandanɗa hoorema ɗum addantama caɗele mbaɗana ɗum feere ƴeewa hono kebloriɗa e waddude muɗum maslahano ƴeewede no gurdirɗa e mum on tawa kay mbadimaji pewnuɗa tawana e mbadi kayum no yiɗiri ni yo donc ɗum woni gandal ɗum woni peeje ɗum woni neɗɗo wonde neɗɗo ƴoƴƴo yo ko keblantoɗo kala hunde guila so arde so ari ganda hono no gurɗa e muɗum so tawi laamuji meɗen militaire en médecin ji gandanɗa hoorema kala dendagal métier ne waɗi exercice haade ɗum fuɗɗade waɗe simulation ko pour so ɗum yeehi ha ɗum ara wi tawa ɗa andina jarata e muɗum kono noon ka waɗa simulation ka janggani so yiɗi ɗum wettimamo a anda hono jarata hen firti kaɗa wawi majjude nder hen ɗum noon e saaha ko yimɓe jewdidata yo jooɗo yo kaldu yo pamodir yo gandu wonde gandanɗa hoorema dendagal e ɗeɗo gueɗe guuraɗe hande ɗe e koɗe jottiɗe dow koye meɗen ala ko mbawɗen hen sen jaɓani ɗinema yimɓe meɗen jaaha toon jiiya ñaama toon jara toon guura hen e kadi e ni woni taw ala ko mbawɗen hen ɗum noon jogui adaptation jogui peeje batteɗe to Sénégal to oɗo sera campement ngue ko hakkude muɗum e mi sikki ko diwan Sindia ɗo nokku goto nan ɗon ɓaadi campement ngue ko e banggue Sénégal to région de Thiès diwan Mbour e ceernaji goto no wonno ɗon ko Ibou Sako wiyete yo Allah yurmo sankin e ɗon ko yimɓe ummotono gandanɗa hoorema e dendagal partout e Sénégal ne jaaha Poppongel ko hajjirde ahlul kitabi en Sénégal naaɓe woni joomen diineji e isayankoɓe Sénégal toon kadi joyta kala hitande ko mbumba aduna ngo fof yahat toon ɓeena jeeya toon ɓe jaha tan ñamoyde yaroyde e fijoyde e jaloyde fettoyde carte kanko oɗo Ibou Sako ndo yi ɗum de o wi wonde ɗum ɗo de majjinta ko ɓiyeɗo yimɓe so ɓooyi tan e mbatta toon yiide goɗɗum kono welaɓe mbawi jidde ko meɗen ko o mahi ɗon jama makko o waɗi ɗon ganduɗa juma mawɗo o waɗi ɗon ko wayno forme wuuro ni so tawi hitande fof so Poppongel yonti yaade hajjoyde ahlul kitabe en ɓe o wiya julɓe yo ngar kañumen kaɗa ɗo ñaama ɗo jara ɗo defa ɗo jewta ɗo e juula ɗo kaala ɗo haala Allah ayi o waɗi ɗum ɗon ko moƴƴere mawde woni ɗon wawi taw hawa saaha hande ne continue wayri ɗum kono noon mi sikki no wawi taw no continue donc ɗum hitande fof ɗum mawninne ɗon e firti ko so wi heeɓe walli hay kanko o heblanima ɗum ɗo joni julɓe heeɓe ñande Poppongel yonti ne jahanno toon batti arde kaɗa ɗon ay donc firti ko oɗo déjà wonko waɗi wonko hebli yo kono noon so tawi no wiya wonda tan haaju makko ala hen tawanno yimɓe heewɓe ɓe o yahannoɓe toon ɓe tawanno heeɓe mbaɗi concentré on ɗon diine walla on ɗon hajju ha mbatta gandanɗa hoorema yidde ni jeeyede hen walla ko nandi hen kala hunde woodi ko heblanade ɗum sa heblanima ɗum tan e ni woni so aroyi e waɗantama caɗele kono enen keblanaki hunde keɗɗinake dukkoji haalaji moƴƴani noon il faut dañana ɗum feere physique woni feere physique ko hono Ibou Sako waɗi ni Allah yurmo ɗum ƴettude mbaɗaɗa ɗum e yimɓeɓe hunde ko mbiyata ɗumen moƴƴani ko yo ndento ko mbaɗana ɗumen to kaggi ɗo eyo kono enen jaɓani ɗum ɗon e hunde fof tan mbiyatan ko moƴƴani kono noon hay soko ɗum moƴƴani kono en keblanaki wawi habde hunde ko moƴƴani ko yo en kaɓirani muɗum noon en kaɗa ɗum wonde ko mabɓe ko kono enen e ƴeewen ko mbaɗɗen ko gandanɗa hoorema e kamɓe kadi ɓe gara ɓe tawta men ɗum ɗon yo on calminama bandiraɓe beltanama ɗum ɗo wonno yewtere meɗen hande chronique ko faate o kew kewe e wonde oɗo 31 e garowo so Allah jaaɓi inchallah ɗum noon calminama bandiraɓe on fof beltanama